weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusana yoni to kay hayɗi to gurela oumar ly to dial to silla jongto to diofana to hoore fonde to dabiya to koɓɓillo ko on takusan juula ha to galle shérifaɓe to cilon ko on takusan kadi juula ha to galle ceerno yaya ba to richard tole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie aseta hanki o immunité parlementaire sarɗi hanke biteɗo Mohamed Bouya Wul Cheikh Ahmed Fadel ittama ha laaɓi to leydi Sénégal procureur général rokki yamirore faade e digga woni division d' investigation criminelle ndeɓe nangata biteɗo Toussaint Manga wondude e maître Ngagne Demba Touré ɗiɗo kala koye mawɓe landa Pastef jeeya to leydi Sénégal ha joni ma jaaha to Touba tonne e oɗo saaha to Toubani kala ko fate gueɗe aduna kay ko wayno subgoji ko wayno meeting ngaji e ko wayno bureau ji de vote e réunion ji politique kala e hollirama e gueɗe mbaɗi noon ɗum foof e oɗo saaha joni ko interdit e nder wuuro Touba ngo to leydi Mali Ibrahima Sango ko kañum woni président observatoire pour les élections et la bonne gouvernance mo leydi Mali o holliri tigui techniquement e oɗo saaha joni o yiyani foof kene haɗa colonel Azimi Koïta gonɗo président transition leydi ndi ko haddemo kay jeeyede e gembanade sungoji tijjade so tawi kay omo haaja to leydi Niger to seppoji gulɗi diaw mbaɗi yesso ambassade de France e nder ñaame lamorgo leydi ndi ɓe ɗakkiti seppoɓe ɓe ɗakkiti plaque kollirannoɗo ɗo ko ambassade France to ñaame ɓe ɗakki ɗon drapeau leydi Russie to leydi Nigéria toonne ko batuji ɗiɗi pattam limiji batu CEDEAO wondude e batu limowa kañumen tigui jooɗi toon ñalawma hande o ko fate gonka leydi Niger to leydi Centrafrique subaka hande o Centrafrique dawri ko sumgoji mum référendum memtade tunorogal ngal tunorogal nan so memtama so tawi kay wuya heewi polgu hono hoorejo ɗiɗi ni ene wawi jamtude 3e mandat e mandaji kewɗi goɗɗi kabaruji ɓeɗa jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Thaïlande jeeyan ha to leydi Russie bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren aadi biladi salade aadi ɓiri furi fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e denowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawno ɓewoɓe ustoraɓe gorago e yawɓe tahmitade kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent to neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande ustoraɓe gorago biteɗi muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona noon on nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo siddeji bahɗiɗi hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agname Siwollo woɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawete
ceerno Djiby Sy ko baawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nene ma dokkatama o haala ko nema ha mbiya yoni jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA jiɗɗo waɗnede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal clinique muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy nandi dendagal clinique mum wonde base makko to nakkude ne golla ha no hannirta ni ne tawi ɗon min ñi ko biɗeɗo ceerno Alassane Sy ko labdiredo malaɗo woni gadduɗo golleɗe ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal bandiraɓe mbadden dando faade makko gurel te ko haako moƴƴo iwruko en tokkore jinnoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗum gurel te ko safara ɓolo woni e muɗum hewɓe hutortoɓe gurel te kolliti enen jiito hen koye mumen hay so tawi woni ko ñabboji goɗɗi ɗi kalaka e ko gorel te safrata ko gorel te ko haako moƴƴo woccako a wulnan ndiyam ma ha wula mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa gorel te ala rewam ala effet ala haydara so tawi a waɗiri no wirani ma yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wulloru neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoje keeceje musoje nonne kadi mo yahata juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musoru sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi an leletoɗo ha jamma jenga ɓanduma wona jadde donka foccade ngam jonde ngam goɗɗuma saɗa yara gorel teyya ƴiƴamma dogere ɗaɗi maɗa an hoore maɗa ha poccoɗa loyya sa yiɗi jokkodirde e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet woni google tappa www point gorel te joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi jokkodirde tongoɗe gorel te so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Boy Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Amadou Ba 06 52 19 76 71 so tawi koto France gonɗa jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya ko safara ɓolo woni heena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogas dewo capanɗe tati lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati aleta sappo e ɗiɗi ha rana hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam kabruji mon e ɗemgal pulaar e sawte he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbiruɗen e gardidi
joni kabruji men commission mo sappo tati sardiyanke halfinanoɓe noon ko fati examinde ɗaɓɓande ministre de la justice wanno ko fati kay e ɓortugol wutte teddugal woni tigui ittude immunité parlementaire sardiyanke biteɗo Mohamed Bouya wula Cheikh Mohamed Vala ɓe joɗima aset hanki o no gasa jeenayi lewru morso ndu gonɗen ɗu ɓe jooɗi noon ko a wikkolo e nder suudu sarɗiyeji to suudu sarɗiyeji noon ko 1jeeɗiɗi sarɗiyanke woni toon e nder ɓen noon hen 127 cuuti juuɗe gooti wuyi ene jaadi kay yo wutte teddugal ngal woni tigui immunité parlementaire makko yo itte ha laaɓa député ji jeegom noon tawnoɓe ɓen gooti ko ala jaadani kay ko wutte makko teddugal ene ɓorte so tawi noon ko député ji opposition jeeyaɓe groupe parlementaire tawassula eɓe jeeyaɓe RFID ɓe kala RFID ɓena kala tawtora ko geddi tigui nde ɗon jonde ɓe cali tawtorede kay oɗon séance ko fati kay e ittugol ɓortugol wutte oɗon sardiyanke e oɗo saaha joni noon immunité parlementaire Mohamed wula Bouya wula Cheikh Fadel ittama ha laaɓi o wonti citoyen simple ene teska noon kala sardiyanke kay nde wutte teddugal mum ɓorta ha laaɓi heewi rewde hen ko ñawore ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni ñande aljuma ɓennuɗo ɗo o ministre de l'hydraulique et de l'assainissement hono biteɗo Ismaïla Abdel Fattah o bismima o joddima en audience to bureau ji makko e nder Nouakchott e député maire wuro Nouadhibou biteɗo El Qasim Bellali ene tawtora audience o noon Moulay Hassan Ahmedou on ko conseiller chargé de l'eau en milieu urbain wondude e monsieur Saleh Dine on ko conseiller kalfinade ko fate information et communication wondude e monsieur Saleh Dine Bebba on ko directeur kalfinade ko fate ndiyam woni directeur de l'eau wondude e goddo ene wiye Ba Val Mahfouz on ko directeur adjoint société SNDE woni société kalfinade ko fate ndiyam e nder leydi Mauritanie e nder jonde he noon ministre o fammini wula Bellali wonde laamu ngu kay nana darino dole mum ponno yidde ittude Nouadhibou e ɗom ka ha laaɓa o siftini noon golle mawɗe nana golle yidde ɓeydude kay hattani kene wona ha ujunnaji ɗiɗi mètre cube kala ñalawma tawiɗa ndiyam ummoto koye woynu to Boulot Noir beele capacité wuro Nouadhibou ngu ne yetto ha nogas ene ujunere mètre cube kala ñalawma o holliri kadi ɓoyata ma laamu ngu ɓeydu hirjinde ko fate golle ko fati kay e wadde ko wiyete dessalement ndiyam maayo woni tigui ittude ndiyam kaɗɗam watta ɗuma ndiyam laaɓɗam belɗam itta lamɗam ɗam ha laaɓa ha wonta ndiyam belɗam watta hutorede o holliri kadi ma golle ɗe ɓeydu hirjinede ko ɓuuri yawde e yeccade on station ɗen golle noon so gasi ene jogo hattani yaltinde kala ñalawma ujunnaji 5 mètre cube ndiyam Ismaïla Abdel Fattah député ministre o noon o holliri tigui o holliri maire député maire o wonde golle kewɗe nana ummana e oɗo saaha joni tawaɗen golle kala ko yidde ittude Nouadhibou e ɗom ka ha laaɓa golle ittude ndiyam noon to Boulot Noir coup d'envoi mum ko puɗɗugol golle ɗe rokkano ko guila ñande 23 décembre 2022 tawi kadi ko horeje leydi Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum rokkuno coup d'envoi puɗɗugol golle ɗe wula Bellali holliri weltare mum mawde ne feewi e ɗeɗo eɓɓoje ƴettade kay o andi so ɗe yettima ma Nouadhibou sertu e ɗom ka ha laaɓa siftinde on noon e nder jonde député ji joɗinode ñande alkamisa ɓennuɗo o kanko wula Bellahi woytinoma caɗele ɗom ka Nouadhibou tawate e oɗo saaha joni wula Bellali noon ko député maire jiiɗaɗo korsinaɗo no feewi e nder Nouadhibou e nder nden jonde noon député ji kewɗi goytinoma toon caɗele diwan mumen ha tengti kadi e député mo département mo Likseyba gorgol kan Mohamed Abdallahi kañum e hoore mum haali toon haala mbarka fayida no feewi ko fati caɗele diwana gorgol e ha tengti noon e département mo Likseyba ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima haddude Rosso to Rosso oɗo saaha kala noon yoga e wuro Rosso gone tawe tigui e yolaru mawdu no feewi caggal ƴiwode kewɗe ndiyam tomnoɗe toon galleji
kewɗi e beddaji koko mbino dakka ndiyam ko dedal gotal ñande aljuma ɓennuɗo noon hono maire mo Rosso hono Bamba Dramane jalli tigui ko darade e dardade citernaji ciɓotoɗi ndiyam e engine uji pewnoji kay laaɓi beele yimɓeɓe ene daña to ndewi mbawa yettade gollorɗe mumen e galleji mumen wula Dramani noon maire Rosso gom o waɗi erago faade laamu ngu nde hirjinta kay golle ko fate assainissement wuro Rosso gonɗo e gollede kay nde golle ɗe gasata ko ɓuuri yawde e yaccade beele kadi Rosso ene sarta ha laaɓa e ɗeɗo caɗele saabu ene teska kala nde tooɓo seeɗa ari wuro Rosso ngo ene metta no fewi to banggue kotki e to banggue yagara kala maire o noon yidde mum kay ko yoga e laabi yoga e leeɗe kay yoga yidde mum kay ko yoga e leeɗe kay e nder Rosso yo mbaw fewnitede hano hannirta ni tawa so toɓoji gari tan ndiyam ɗam yahata hano hannirta ni ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar sennumima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena hono procureur de la République mo Sénégal o rokki yamirode faade diga woni division d'investigation criminelle nde nangata kaye yimɓe ɗiɗo jeeyaɓe e tawa kadi koye mawɓe landa Pastef ɓen goni biteɗo Toussaint Manga e maître Gagna Demba Touré kanko hono Gagne Demba Touré kanko noon hono oɗon biteɗo Adramé Sarr kañum tigui woni gardiɗo diga dig e dadiɓe mum noon ɓe umminima e oɗo saaha joni yiilade e teɓade ɓeɗo ɗiɗo taw koye mawɓe landa Pastef e yamirore parquet o ɓe tuuma noon koko noddude yimɓe e ko wiyete l'insurrection woni filñitare ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen juge d'instruction du premier cabinet suɓama tawi kadi ko procureur suɓimo yo joddo yo joddo e hetto e Ousmane Sonko mawɗo landa Pastef o interroge ɗum on woni tigui o namdo ɗum noon wonata ko ñande altine janggo o sanga 11h noon altine janggo sanga 11h ma Ousmane Sonko huccidira e doyen de juge hono Maham Diallo so tawi kay ɗo e nden ala kako yanti hen ko ñande altine o foti huccidirde e oɗon biteɗo Ousmane Sonko noon e oɗo saaha procureur de la République ene faye makko ko wiyete chef d'accusation ko ardi fof omo tuuma ko wiyete appel à l'insurrection woni tigui noddude fiñitare omo fawa kadi ko wiyete association des malfaiteurs woni jeeyade e yimɓe kay waɗoɓe bonande tati kadi omo jeeya tigui ko wiyete omo waɗi tigui on tuuma tigui wadde ko wiyete atteinte à la sûreté de l'état woni tigui yidde bonnude laamu walla dillinde leydi omo jeeya kadi ene tuuma e makko kadi complot contre l'autorité de l'état wondude e acte manœuvre à compromettre la sécurité publique sécurité des troubles publics graves omo tuuma kadi ko wiyete association des malfaiteurs en lien avec une entreprise terroriste omo tuuma kadi ko sakkiti noon ko fati vol woni guyka ɗeɗo gueɗe jeeɗiɗi noon de procureur de la république ɗi pawi e ɗum woni ko fawi e dow hoore makko pulaar noon e heewide kelanɗe tati keƴani e hoore bonna habaruji men e ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal keddoɗen khalifa général des mourides hono Serigne Mountaga Mbacké koko natti kay yiide kala gueɗe kewɗe e nder Touba dillirgel gueɗe e nder Touba no didanno ko wayno kay réunion ji politique ko wayno rumaji jarribo ko wayno kadi batuji taw ko batuji ko wayno buubaji e sabaraji kala natti yidde wayno mattuji football e pijulloji kewɗi taw ko pijulloji hasard woni tigui ko wayno loterie e gueɗe kewɗe jeygol alcool jeygol cigarette ko interdit e oɗo saaha joni e nder wuro Touba ngo mawɗo Baye Falen noon holiri so tawi so voteji ɗi gari so jettima bureau ji vote ponnoɗi waɗede e nder Touba kala ma waɗe délocalisé woni tigui ɗi nawe banggueji goɗɗi kala yidɓe gotoyde jaaha toon gotoya tawa wona e nder wuro ngo hono holli kay Serigne Dama Soda Fall ko kañum woni mawɗo Baye Falena o holliri noon konngol khalifa ngol yettete tan ko eyi ko khalifa o noon yiɗi ko kala koɓe dartoro yiɗi noon khalifa o yiɗi ko kala koɓe dartoro ɗum e ɗum noon
holliri noon kala ko khalifo yiɗi koɓe dartoɓe ha ɗum laato ete ɗum fuddoto ko aleta altine aleta hande o ɗum fuddoto e nder touba ko ɗum fuddoto e nder touba kala bayi faal noon bayi faal noon jerti bayi faal noon jertini hewɓe kay hewɓe kay hewɓe suɓade ko wiyetede lieu public woni dinguire ene mbaɗa hen pijulloji men eɓe mbiya kamɓe kala e waɗoɓe musique aji men e kala saaha eɓe mbiye hijala e nder wuuro touba ngo ko aleda hande bayi faal en puɗɗoto activité ji mabɓe noon e nder touba tawa activité ji ɗi kadi ɓe puɗɗoɗo ɗum ko lorgo leɗɗe to nokku ɓe mbiyata corniche wuuro ngo mawɗo bayi faal en noon o waɗi vidéo omo haala hen gueɗe kaɗaɗe ɗe kala e nder wuuro touba ha joni ko leydi sénégal keddoɗen nanggugol mawɗo landa pastef ina jokki e nanggugol mawɓe landa pastef ina jokki e oɗo saaha joni nder leydi sénégal aset hanki o ko coordinateur JPS Kolda ko kañum tigui wiyateɓa ko policier ji noon ɓe commissariat central lamorgo Fuladu woni Kolda e gardogol commissaire Malik Dieng teɓimo o nanguira noon ko fewjude janguji e bisuji tata édifice wonde jangu kadi édifice public omo nanguira noon ko fewjude tigui janguji e bisuji tata mbiɗen édifice public kanko coordinateur JPS Kolda noon nangaɗo omo wiye Muniru Diallo noon ina tawe oɗo saaha joni e garde à vie o wali jamma makko gadan noon e nder kaso to commissariat central mo Kolda Muniru Diallo noon ɓoyani ko Ousmane Sonko suɓimo waɗimo coordinateur JPS Polside woni tigui kanko woni coordinateur JPS Kolda ha Sédhiou ha to Ziguinchor kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sa joni to leydi Sénégal jiyan ha to Sédhiou ɗon e mbaɗi haɓade trafic de drogue gendarme tawateɓe to poste contrôle mo jana hamalari nangui 16 kilo drogue e nder département mo Sédhiou koye protocole noon koye tigui koye patrouille mabɓe moɓe gonno e wadde ñande nogas jeetati lewru juillet ndu gonɗe ndu sanga 5h du matin ko nden tigui ɓe teeɓi drogue o e joom drogue o kala ɓe tawri joom drogue o kadi ne jogui fetel taw ko fetel tigui fetela gongira e gonga o tawa kadi alda e autorisation jogade fetel o hollirama no hono no holliri kay Ibrahima Ndiaye kañum woni chef de divokoma ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar jiyen ha to Thiès ne BRS woni brigade de renseignement brigade régional de stupéfiant haɓatoɓe ko fati kaya e podde ɗaynoje e drogue ɓe Thiès ɓe teɓima kamɓene temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati piccal capanɗe jeetati e ɗiɗi kilo tawa ko faux médicament woni tigui médicament ji ɗi mbaɗaka barke ko dadiɓe noon wonɓe e resa jimadi commissaire Bassirou Ndiaye teɓimi marchandise o ñande alkamisa jamma sanga 21h woni 9h jamma ɓe nanga noon koye nder région de Fatick ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni to Thiaroye to legal Thiaroye noon ko wonno to legay Thiaroye noon ko wonnoɓe seppo mumen ko wonnoɓe seppoji mumen hollirde metti mumen e nanggugol Ousmane Sonko kañumen jani toon e agence Sénélec noon ɓe gujji kala ko ɓe jinnoto ɗum ɓe cari kayitaji ɓe linciti bagasuji kewɗi caggal ɗum kadi ɓe duppi agence o ɗum noon saabima kayi ha circulation o dartinoma waktuji kewɗi tigui e nder oɗon diwan habaruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal duttoɗen ha to Touba ne sukaɓe hewɓe jippinoma wadde seppoji men sara gara routiére kesso mo Touba ɓe puɗɗinoma kay barde boli ɗi e duppude ponnoje yidde kay hadde ya garta autoji hollirde mette mabɓe noon ko fati e nanggugol Ousmane Sonko police notitima hen ko ɓuuri yawde e yaccade kono kadi teskama bayi faalen gaari ene mbakki ɓooli mumen ene
en benni ɓoli mumen mbi tigui kala ceppulɗo ɓe ceppa e ngadi mum tawi ɓe tawti police ji ɗi ɓe mbawi tigui wallude police ji ɗi wadde ko wite sécurité ko ɗon e ɗon noon dendagal arnoɓe wadde seppoji caggal kay nde ɓe coyni bayi falen garɗo foof ne mofi dow sawru mum ko ɗon tigui ɓe jatiri caggal ɓe mosmosi kamɓe kala ɓe paati e nokkuji mabɓe bayi falen noon e oɗo saaha koko pari kay darade hadde darade kay daranade ko fati kay e ko fati e sacralité woni tigui teddugal wuuro Touba ngo ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni Macky Sall hoorejo gendi Sénégal ina tawe gila kikiɗe hanki o to Abuja lamrugo leydi Nigéria o ummori noon koto leydi Russie to yano tawtoriyede deuxiéme sommet hakkude Afrique e leydi Russie nayumo to Abuja lamrugo leydi Nigéria noon ko tawtoriyede batuji ɗiɗi taw ko batuji noon ko fati kay e gonka leydi Niger caggal kudeta banno toon nder guiɗɗo laamu Mahamad Bazoum e nder batu he noon maɓe ƴettude toon peeje ɓe ƴeewa kay peeje ɗe ɓe poti wadde ha ɗiɗo militaire uji e mbawa rokkidde tigui Mouhammad Bazoum laamu mum ɓe mbawa ruttatade e nder kamuji militaire uji mabɓe ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni ƴen ha to Ziguinchor jabbude no musidɗo men seydi men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. Kabaruji garan en ɗo e nder Ziguinchor ina wayno événement ode hanki ina wayno sukaɓe kadi dilli ɗo seeɗa kono noon ko sukaɓe yaroɓe duuɓi 16 yaroɓe duuɓi 13 cukalon tokson mbaari lawol 54 ngol ina wayno ko fodde air goto ɓe daari ɗon police ji bedde mabɓe garantuji ɗiɗi ɓe carudiri ngol ɗo lawol de ɓe kolliti dole Ousmane Sonko no usti ga ono feewi sukaɓe no darorto noni ina wayno e ngol de ɗum wayani noon so tawi en garti ɗo e conseil départemental Antan Pournia ɗo e nder Ziguinchor kamɓene de e konngol Zorso Massaly ɓe kaali ɓe ummani ko sukaɓe ɓe dognugol Jakarta wona meccal yoɓe goppu ɗiɗo Jakartaji ɓe goppa rewde politicien ina mbahlita haqqillaji mabɓe ina kalanaɓe ko wona gonga kamɓe goni wareteɓe kanko ɓe goni soketeɓe hay goto politicien goto meeɗani yeccitadeɓe ɗum noon ɓe ƴeɓana goto fof ko yiiɗi gollade ɓe dokka ɗum ɗeɗo golle ɓe jangguina ɗum ha para wawa dañde golle ɗe ɓuuri yiɗe ɗe taw wawi neɗɗo ma jogo meccal walla jangga so tawi en garti ɗo e holɗum plateforme gardugol Aissata Diédhiou kamɓe de ɓe mbaɗi moɓodirgal mabɓe hanki ɓe jeehi to imameɓe ɗo ɓe jeehi to labbe en ɓe chrétien en ɓe kolliti sunare mabɓe sukaɓe no mbay joni forceteɓe dewle e rewɓe wonɓe e dewle ina dañi metti mumen e sukaɓe mbayino won yahoɓe e beddaji ngala golle ngala liggeyaji hay hunde ɗum no ɓe jiiɗi ko daranade ɗum ɗo yo nattu e leydi ndi ko ɓuuri yawde yaccade ɓe kolliti kadi sukaɓe ne peñirga koyngal bongal holɗum debbati gorkati ɗum noon ɓe mbaɗi ɓeto mabɓe temedere foof fodde 175 siiju kamɓe de ina heewi toon sa itti temedere a waɗi temedere a ɓiiti ɗum 175 ɗum ɗo fof ko debbati walla gorkati so tawi koldaɓe mbaɗi ɓeto 175 fof e temedere ɗum ɗo kamenne ko debbati gorkati sa ari ɗo e Ziguinchor 55 fof e nder temedere ina wayno ɓeɗone kadi ko debbati gorkati ɗum noon ɓe kolliti ɗum ko musiba e sukaɓe ɓe yoɓe goppu ɗeɗo gueɗe ko ɓuuri yawde yaccade toɓo hanki de hewngu jippima ɗo ina wayno météo ɓeti toɓo ngo ko jippi ɗo hanki koko 95 millimétre toɓo ngo ala hendu ala digali ala hay hunde so wona tan toɓo ina toɓa wayno Casamance wayanno ni ɗiwnata ko ndiyam tan ina tello ɗum noon eɗen ñaagui o jaam puɗɗiɗo yo ndungu ngu natiri ene jaame cellal yo yaltir ene jaame cellal Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kébé gorko mbotto kabaruji ɗo fof ɗo Zig FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yallo ko walde jaam allahumma amina seydi Kébé en calmini dendagal hettiyankoɓe Zig FM e noon kadi en calmini dendagal mbotto naaɓe ko taari ɗum kala kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen catal bitengal l'observatoire pour les élections et la bonne gouvernance mbaɗi tigui conférence mumen hanki ɓe mbaɗi conférence mabɓe ɓe kuccudiri
holliri e jaydiyankoɓe aseda hanki no gasa jeenaya lewru juillet 2023 woni hoolede catal ngal noon ko biyeteɗo Ibrahima Sango noon holliri yidde mum kay ko yo réforme aji jokku wadde ko adi sumgoji ɗi saabu gueɗe kewɗe ene foti yurnitade jaydiyankoɓe noon namde kewɗe no fewi kono ko ɓuuri jojjude en namde koɓe namdima koko fati kay beele colonel Assimi Goïta gonɗo radio laamu transition ngu beele ene wawi jeeyede e candidat ji gemmantoɓe sumgoji paadi en 2024 woni tigui ɗo e lebbi seeɗa jaabuwogol makko noon ko aha kay o wi haydara o yiyani kene haɗa kay colonel Assimi Goïta wonde candidat so tawi kay ine haaja o wi noon hay charta révisé o haɗani colonel Assimi Goïta wonde candidat o holliri noon so tawi colonel Assimi Goïta ene yiɗi wonde candidat alay saago démissionna lebbi nayyi ko adi sumgoji ɗi kadi o ɓorta teni militaire mo ɓorni o natta tigui wonde militaire omo wawa jeeyede e gansango o wawa jeeyede e candidat ji yiɗɓe ardade leydi ndi Ibrahima Sango noon holliri technique o holli tigui ko techniquement haydara o yiyani kene haɗa colonel Assimi Goïta jeeyede e ɗiɗon candidat ji so tawi kay ene haaja o sakkitiri noon wiide noon neɗɗo ndimagu neɗɗo kadi ko konngol muɗuma ɓe namdimomo kadi ko fati e charte mo transition o gollirtuno o so tawi kay caggal nde oɗo constitution kesso waɗa beele on charte ene lutti wonde valable walla ala o natti wawde gollere jaabuwol makko noon ko charte o ko valable hande sumgoji mbaɗa e leydi nde mbaɗa e leydi ndi kala so wona sumgoji mbaɗa kay ha président waɗa éli on charte ko valable so ɗum on waɗama no so ɗum waɗama noon président waɗama éli hankkadi charte o natti wawde hutorede ko noon kadi charte liɓa catala bitengal CNT dariɓe oɗo saaha joni darde sarɗiyeji e nder leydi he o wi référendum o wi noon réforme uji poɗɗi foti tigui ko jokkude alay sago saabu kay yimɓe ɓe mbatta hakkillaji kadi e surtout ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi toɓɓere arwanide nden yoɓe gandu oɗo saaha constitution kesso mo leydi ndi jogui ko hollide wonde leydi ndi parlement mum ko 2 chambres woni député ji e sarɗiyeji kadi yoɓe gandu nombre de député ji mo leydi ndi jogui tawi ko oɗo saaha joni ko 150 e jeeɗiɗi député ina foti yurnitede ɓeyde saabu addannoɓe kay tugnade e 150 e jeeɗiɗi député ko caggal recensement bannoɗo gueɗe hitande ujunere e 1996 woni 1985 e gansanga population leydi Mali yettonoki 10 millions d'habitants kadi e gansanga leydi Mali joguino ko région ngaji jeetati e ɗo saaha joni noon région ngaji ɓeydima ha heewi ko ɓesgu ngu kadi ɓeydima yo Allah yaw ɓeyda o holliri noon o holliri kadi référendum o ina foti o holliri réforme o kadi ina foti wadde révision de la loi ko fati kay e charte parti ji politique beele transparence ene ɓuura wadde hen ko fati e financement des partis politiques e ko fati e campagne électorale kala ha joni ko leydi Mali keddonen commissaire divisionnaire de la police biteɗo Amadou Balobo gardiɗo commissariat des police mo 15 Bougou e dadiɓe mum ɓe teɓima gujjo molanteɗo Allah mo hinde braquera o nanga noon ko 24 heures woni ñalawma goto caggal kay nde wanno jangu makko e debbo goto gonnoɗo e nder auto mum wanno jangu ndun ko ñande 19 lewru morso gonɗen ndu sanga 20 heures woni 8 heures jamma to nokku biteɗo Rayda waɗɗani rond point hôpital Gabriel Touré e dow lawol faade Kulikoro sara monument al Quds mo Palestine baraker o noon natno ko nder auto debbo caggal nde debbo darino o naati udditi o naati nder auto o tawi toon debbo ƴetti fetel pistolet o huccini e debbo wi debbo yo demat auto mum ko ɓuuri yawde e yaccade debbo o demari auto mum ha nokku ɓurɗo joñade seeɗa o huccini mum fetel o wi yo addu téléphone o wi ala téléphone o wi wadde yo addu sakkos welno debbo o wi ha itta kayitaji mum ko ɗon o harƴiti sakkos o fuuyi sakkos o udditi den sakkos o itti kayitaji debbo gonnoɗi ɗon o weddi e leydi ene wanno haalis noon haalis kewɗo no feewi on haalis o yaadi hen ko on debbo noon caggal kayde daarimo dartinimo wawi tigui yeehi portoyde plainte nde sette makko portoyi plainte to commissariat to caggal nde porti plainte noon rokkiri toon tigui portere makko robo woni sifino wayi si tigui hay soko dande makko nani sawto makko ene wawi heɓtinde ko ɗon jiilaw police ɗi ummini jiilaw
ɓooyani mbiɗen ko 24 heures caggal ɗum ɓe o wiya teeɓa caggal nde debbo o nodda noon yimo heftini tigui ko kanko kadi gujjo o gonɗini woni o yeddani ko tuma ko kala ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Niger aleta hande o aleta hande hewɓe mbaɗi seppoji mumen e moɓodiral mumen yeeso ambassade de France tawateɗo to ñaame lamorgo leydi ndi hewɓe noon kolliri tigui jiiɗino tigui forsude beelene naata ha e nder ambassade to kono ko dadiɓe kadi ɓe naddi toon kamɓe waɗoɓe seppo ngo noon ɓe ɗakkiti plaque mawɗo bindanoɗo e yeeso ambassade hollirde tigui wonde ko ɗo woni ambassade leydi France to ñaame ɓe ɗakkiti on plaque ɓe lomtini ɗon drapeau leydi Russie wondude e drapeau mo leydi Niger hollirde tigui wonde ɓe ɗatti yidde yiide France e leydi ndi e oɗo saaha joni yidde mabɓe ko gollodade e leydi Russie yimɓe ɓe gulla noon eɓe mbiya vive la Russie vive Poutine à bas la France ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Nigéria paɗena batuji ɗiɗi pattam limiji ene tawe e oɗo saaha joni ñalawma hande o 30 lewru morso to leydi Nigeria to Abuja lamorgo leydi Nigeria sababu batuji ɗi noon ko ƴewde peeje kay e peccora holno militaire uji ɗi darguiɗɓe laamu Mohamed Bazoum ene nangi Mohamed Bazoum e oɗo saaha joni noɓe nugoppirta Mohamed Bazoum ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe tottitamo kadi laamu makko jokka laamu makko kamɓe militaire uji ɗi ɓe mbawa ruttade e nder basuji mabɓe hen batu gotu noon ko batu renduɓe e ndeɗo fedde witende CEDEAO batu gongu ngu noon ko rendiɓe e ndeɗo fedde witende imwa batu imwa ngu noon ko kañum tigui iddoto tigui joɗade jonde mum nde wonno kadi nguna nden ngal catal bitegal imwa wonno hoorejo mabɓe ko biteɗo Mohamed Bazoum walla mum derguita e oɗo saaha joni baɗaɗo kudeta tawateɗo tigui e juuɗe dadiɓe nguna batu to gasi noon nguna batu to gasi ko ngan sanga joɗoto batu CEDEAO batuji ɗiɗɗi foof noon fandare mayre ko wotere ko yidde kayya no militaire uji ɗi dokkitiri laamu Mohamed Bazoum wawa jokkude laamu kamɓe ɓe mbawa ruttade e nder basuji mabɓe to Central Afrique paɗena leydi Central Afrique dawri aleda hande o ko sumgoji référendum woni memtade tugnorgal leydi ndi so tawi vote wiɓe wuyɓe keeɓi polgu ene ɗuma rokka horejo leydi ndi hono hono fostena to dera ene hokkamo tigui wawde ƴamtoyde gonɗo e deuxiéme mandat ene rokkamo kay fartange so tawi deuxiéme makko mandat gasi ƴamoyde troisiéme mandat e ƴamoyde kadi mandaji kewɗi goɗɗi tawi ko alda e happum Théodora noon ko guila 2016 woni lawol makko garwindigol arde e laamu en 2020 sumgoji ɗi kadi hay sinno kay hullirama ko sumgoji kewɗi guyka no fewi o arti kadi deuxiéme makko fois dawol makko ɗiɗoɓal en 2020 e oɗo saaha joni noon o gemmanto ko wonede troisiéme candidat yimɓe hewɓe noon ha tengti e lundiyankoɓe ɓe koliri tigui woni yidde makko e fandare makko ko wonde président à vie woni tigui ardade leydi ndi kaddi gurdam makko saabu oɗo saaha joni kanko Théodora omo yaara duuɓi 56 sumgoji bureauji ɗi vote ɗi noon mbiɗen ɗi udditi ko subaka hande o maɗi jaa noon ɗo ha 17 heures fodde 1,9 million d'électeurs kañumen tigui nodda yo gara cuɓo tigui wiide eeya walla ala oɗo constitution noon kesso ko ɓuuri tengtude hen ko ittude mandat gonnoɗo 5 ans woni duuɓi 5 ɓe mbatta ɗuma duuɓi 7 mandat duuɓi 5 ko ɗum woni koɓe jogui oɗo saaha joni yidde mabɓe noon ko wattede duuɓi jeeɗiɗi ko ɓuuri tengtude kadi toɓɓere wonde kayim ko ittude kuulal baɗogal limitation de mandat woni tigui wiide neɗɗo ko laabi ɗiɗi tan laamoto walla ko laawol gotol oɗo constitution ala happude président wela foof laabi limtinɗi ene wawi wonde candidat tawa tigui ko sans limité de mandat ko ɗum woni ko ɓuuri tengtude e oɗo constitution kesso ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar kabaruji men jolama jaaberi paɗen koto leydi Thaïlande dépôt taw ko feu d'artifice woni tigui pétaruji de pente gueɗe baɗe noon e nder to banggue worgo Thaïlande e oɗo saaha joni kañum tigui fettande mawde no fewi noon yimɓe sappo gollannoɓe sarɗon mbasi hen pittali men fodde temedere walla kene ɓuura temedere woɗɓe mbarmi hen tana o waɗi ko aset hanki kikiɗe ɗum waɗi e nder wuuro witengo Sungay ene tawe tigui to banggue worgo leydi ndi hollirama wuuro
witengo sungay ko lokko ko goyi golle noon ɓe gonno taw ko golle suudire woni suudire en holko liggotno ɗon ko ɗum tigui sami fette ɗum saabi fettande dépôt o fetti ha mbiɗen waɗi mayɓe sappo e kene ɓuura temedere waɗɓe barmuɓe hen koto leydi Russie paaɗena to leydi Russie noon ƴiwonde yaadude e hendu mawdu no feewi wirtinoma to banggue hirnangue leydi Russie na saabinoma noon ha leɗɗe kewɗe ɗo fima jani e yimɓe jani otoji hollirama noon hawri yimɓe hollirama noon yimɓe jeetato kawri hen e ladial fodde yimɓe sappo wonɓe kadi mbarmi hen barmanɓe musde no fewi tawe tigui e juuɗe safroɓe e nder hôpital uji tan o noon waɗi ko subaka aseta hanki ɗum waɗi ha joni koto leydi Russie paaɗena le drone aji woni lakon tokson kon goddani e pilote taw ko ɓe leydi Iran ɓe leydi Ukraine ɓe mbawi tigui aynade pettoje mabɓe e bomboje mabɓe e nder Moscou to lamorgo leydi Russie jamma hanki o ɓe tobɓuno noon ko étage uji ɗiɗi towɗi no fewi tawi ko bureau ji hono no holliri maire mo Moscou noon o holliri tigui wonde hay goto wasani hen fittade mum kono neɗɗo goto barmi hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ketkima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on